Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle meɗen WhatsApp, har daande meɗen jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Ene gasa en mbayri ɗo seeɗa, kono kam ene sella. Ko jam tan woni ga, ene sella. Ko haajuuji aduna ɗi tan, kono kam ene sella, ene sella no feewi. En ngarti oɗo sahaa so heedi, hakkillaaji men ne keeda ko wiyetee e jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori. Ko suka gorko gooto, sen njiɗi mbiyen ko demoowo. Omo jogii ngesa makko. Mataw ko gese jolɗe jooni ɗe, ko mbiyeten sardiŋaaji ko, walla ngesa maaro. Omo jogii noon keediiɗo goɗɗo. On noon ɓe keedaani, ɓe keerol wayi ko wayno caangol ni ene hakkunde maɓɓe. On ene jogii ngesa muɗum kanum ne. Alhamdulillahi rabbil alamina, gese ɗe so tawi en njiɗi mbiyen eɗe moƴƴi. Kanko noon oɗo suka gorko o, ngesa makko, omo sooda ko produit biyeteeɗo, mi anndaa produit o no wiyetee ni, ko produit baroowo huɗo o. Omo jogii noon toon tan ko suudu walla caali. So soodi produit o, bidoŋaaji ɗi, o joƴƴinta ko ɗoon pour o waawa huutoraade, o warda huɗo ko wonoowo e maaro ngesa makko ba. Jooni noon kanko waɗi duuɓi, sahaa fof so soodi tan, o addi, o joƴƴini ɗoon tan, o arat, o tawata ko produit o yuppaama, nawaama. O ronki anndude fof noon hol baɗoowo noon o. O naamndiima joom gese en ɓe fof, mbate nganndaa baɗoowo noon, mbi alaa nganndaa. O wi kanko de so tawi o addi produit makko tan o joƴƴini pour haa sahaa yonta o waɗa e nder, o wi waɗa e ngesa makko. Nde on sahaa nde yontata so ari o tawata ko produit o yuppaama, woodi garɗo nawi. Njiɗi mbiyen tan wooda garɗo wujjanoowo ɗum. O werliima laamngal noon e joom gese en ɓe fof, o naamndiima ɗumen, o ronki anndude hol baɗoowo noon. Omo haala noon haa o yii suka gooto wii mo ɗum ɗo, wonaa noon mbatta. Produit gooto ene woodi, on ɗon produit ko huɗo e maaro fof warata kanum. So a waɗi tan ko hecciɗi. So waɗaama e ko hecciɗi tan, ko hecciɗi ko fof ko noon yordata, sumat. Jooni ko a yahat cooda on ɗon produit, ngadda mbaɗa e bidoŋaaji, bidon ngadda joƴƴina ɗoon. Kanko gujjannooɗo produit o, so sahaa yonti, so ari tan, so nawi on ɗon produit o waɗe ngesa makko, ngesa makko fof suma yoora. Kanko suka o ne, on nden feere hokki mo nde, e naati haqqille makko sanne. O yehi o addoyi on ɗon produit bidon mum tan, o addi o joƴƴini ɗoon. Nde no joƴƴini ɗoon, kanko joom ngesa jahan garannooɗo ene wujja o, baɗgol gese yon produit ji jonti. O ari mata o tawi bidon o no waɗi ɗon produit tan, o sikki ko produit mo tawan noon ɗo. O yuppi produit o, o nawi, o wisoyi e ngesa makko, ngesa makko fof sumi yoori haa laaɓi cer, haa wonti karwal. Ene wayno kanko oɗo, o boniraama maaro makko, ino ara tolne ndaarde wuftude. O waɗi heen fof yoori sumi haa laaɓi. Jooni noon, o ummitiima ngesa makko to, o ari, o tawi oɗo suka ene wona e ngesa muɗum ɗo heen nan, o salmini ɗum haa saɗi joofi. O wi, "Aan noon, ma ngannda, mi ariino ɗo heen nane, ñannden mboɗo mankira produit baroowo huɗo, ngarmi mi tawino ɗo bidon, bidon o mi nawi produit o, mi waɗe ngesam, ngesam fof yoori boni. Oɗo produit mo mbaɗɗa ɗo kam, mbate wona produit baroowo huɗo o wonno?" On ɗon wi, "Aha, aan noon hankadi ne mi yiiti gujjam, ndeke ko aan wujjanno produit am mbaɗanmi ɗo." O wi, "Alaa, wona kanko wujjanno." Kanko, wona kanko wujjanno, ko ñande heen tan o mankiraama produit, o ari ngam ƴeewde produit, so tawi ene ɗo pour o mankitoro, o nawi noon, o waɗe ngesa makko, ngesa makko yoori. Ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, oɗo joom ngesa baɗannooɗo on produit, produit mum no wujje, o wi kanko oɗo ko nannguɗo ɗum, ko gujjo makko, ko nawoowo ɗum laawol. Oɗo nawnooɗo produit waɗe ngesa muɗum, ngesa muɗum sumi, wi kanum ne, kanum ne, produit mo nawno o sumi ngesa muɗum, alay sago kanko mo o yoɓa ɗum ngesa muɗum ba. Banndiraaɓe sehilaaɓe, ko ɗo haala ka woni. Jooni, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, mbate oɗo mo baɗannooɗo produit, produit muɗum nawe, mbate o yiiti gujjo makko, mbate omo foti nawde mo laawol walla o fotaani nawde mo laawol? Oɗo gujjuɗo produit janano, yehi waɗoyi ngesa muɗum, ngesa muɗum sumi, mbate kanum ene jogii haala walla alaa haala? Banndiraaɓe sehilaaɓe, so tawi won ko weñi haala he, wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi won ko feewi en, koto Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewni en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, njaafoɗon, on njaaraama.